الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعد bandiraɓe julɓe heɗotoɓe radio tulde dubango e onon ɓe ɗiɗɗo groupeaji whatsapp groupeaji nafoore mere andu diine ma andu annabi ma hoor ñalawma ma hoto ɗamino hen lacciri ɗamino hen yurmede allah e yaafuye allah la ilaha illallah muhammadu rasulullah hayyomon horɓe horɓe ɓe ganduɗa padani hen domoda yo yus ala mbiyeɗa ko ya hoor mbale aɗa yaafe hitande wattininde adinde nde bandiraɓe julɓe allah e moƴƴere mum allah e potal mum julɓe wiɓe ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah o fodiɓe ko aljanna ɓaranenan ko guellayi wi فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان يو بيدو ريوɓe hurla en ɓe jahrataji bun ɓe mbatta heesal ɓe jahata ndiftugo ɓe jahata inde ɓe ñakota ko dépasse ɓe ñakota ko hettanede ɓe ñakota ko puuddi ɓe purrata ko ɓe denkata lakal ɓeɗo mbiyata ma ko hayyo yam la ilaha illallah ƴeew sa toñi joom galle ma aduna hurra en mbima e an guil oɗo ko dewɗo maɗo on ko garɗo ɗon ko transit ko ga o fayi ɗum noon beltine julɓe beltinon worɓe ɓe saabu eɓe poori eɓe teddina e diine men bandiraɓe sehilaɓe keɗe ko allah wi jomiraɗo subhanahu wa taala tedduɗo فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر له وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين والله الله نيدي وكلهم أنا بندرابي on miiɗi yiide laamɗo baɗno allah ni garemi rokka on garemi yaafo on garemi yurmo on garemi suuro on la ilaha illallah wallahi gare payento allah gare dogen to payento allah dogde faade to allah ko ɗum woni dandu sa huli mette allah mettere allah doga paya to allah sa huli mette allah doga paya to allah allah dogate moɗate koye mum so dogama e makko fayete koye makko bandiraɓe joomi la ilaha illallah subhana wallahi almustafa sallah sallam so wonano nde ɗo ɓernde allah rokkimo o wona jorɗo ɓernde ko joom jurum deero so wonano ɗiɗo gille so wonano no wayi newanade sahabaɓe tawno ko ɓe dogi ɓe goppimo allah waɗe makko neware e teyre e deyre e jurum ɗum waɗi allah wi laqad jaakum rasulum min anfusikum azizun alayhi ma anitum harisun aleykum la ilaha illallah omo woƴa on de omo toppiri on de oɗon kaljinimo de o woyi sabu mon de o ya rabbi ummati harisun alaykum bilmuminina raufur rahim allah dottanimo inde mum ɗiɗe ko joom jurum ko joom korsa wonande julɓe omo yiɗi julɓe ƴew tan an jooɗa ƴetto julɓe ƴew nelaɗo nelira ko yo julɓe yo garnata aljanna aduna o fof ko jurum wiya nelaɗo ari joom jurum o dewe makko nata aljanna wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin ƴew an oɗo nelama yo yolto yimɓe an aɗa ƴetto julɓe aɗa huro julɓe aɗa ñoha julɓe aɗa serla julɓe heɗe mi haalama ko allah wi hande ko haran laccirde hoto toppir lacciri heɗa ko ceerno ousmane haalata ko cino heɗo kalatmami ko diina jurum gaddanmami bandiraɓe sehilaɓe inna alladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighayri maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina ɓen ɗon lorɗoɓe julɓe taw ala ko mbaɗi ɗum julɓe reɓam ɓe mbaɗi bakkar mawɗo ceerno ousmane wallahi nelaɗo ko moƴƴo ko newiɗo ɗum noon diina makko diina newaɗo ceerno ousmane mbiɗa hande noon taajo bon so tawi ka kulɗo allah hoto ɓiɓɓe ma jaltu hotoɓe jaa nder wuuro hotoɓe kir nder wuuro danduɓe jeygol danduɓe mettere allah so cukkilen ñawi ceerno ousmane rokkam ɗum talkuru bannam aya o ronki armude kanko o wati yande kanko comci makko moƴƴani haala makko moƴƴani yaadu makko moƴƴani ƴewki makko moƴƴani o woni vulnérable e cheytan koye feddem koye lawol moni fiimo laañal seyɗade fiya laañe
Allah wi noon yimɓe Allah jaaɓe Allah cheytan ala ko wawan ɗumen innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun sa jangiri ɓe ma jange skulollah jange surdu falak so ɗe jalta mbiye bisimillah mbiye alhamdulillah ƴe oɗo galle ko jurum e yurmede woni ɗon wona taaje bon won ɗon ɓeɗo cheytan ala ko wawan ɗum bandiraɓe sehilaɓe dewna Moustapha ko denaɗo bandiraɓe en kaali mbiɗen Halima muyni noon artirimo to yummako nenam bandam ndeysan o yima Halima ko on ma artirde mo o hen kadi o fuɗɗima sembinde yimmakko yima aha wona ɗum mbeɗa andi ko kewi hoto hul oɗo ɓiyam seyɗani Allah ɗum lawol mi yii no mbiɗen ni leeral yalte makko ha galleji Bousra peeñi ceerno Ousmane oɗon gandi ha joni won wiyoɓe eɗen gujja nelaɗo nde yummakko Halima artirtamo yummakko nde ɓe potte chrétien jeeya to wiyete Éthiopie hande nde ɓe jii nelaɗo sallah sallam ɓe jii guel ɗo cukalel ɓe gone ƴewden ɓe ƴeewi ɓe mbi woro guel ɗo cukalel de ene jogui alhaali so wonano ko denaɗo ko guite mabɓe e kunele mabɓe gaddantamo caɗele ɗum waɗi Allah wi wa in kadu la yusliqunaka bi absarin lamma sami'u dhikra wa yaqulu innahu la majnun ɓe jeehi ɗesi wardademi guite mabɓe yitere ne wara hunduko ne wara ɗum noon jokkoye Allah mbalede daɗo wona pimol wona baaji Halima wadde mabɓe ha tampi nde fuɗɗi ɓoccirade ɓeɗo chrétien wiyama nde naati Makka kadi o majjiri yumen Halima are Abdoul Moutalib uyi ande tane o majjiri kam ɓe jiilim ɓe tawi omo hoyni asaman la ilaha illallah muhammadu rasulullah Abdoul Moutalib ƴettimo naati Kaaba wone janggude wone du'ade ene ñaago eɓe ganduno Allah kono noon ɓe shirkini ɓe ƴetti Allah ɓe mbi Allahji goto tan wawa parde parfois mbadden Allahji kewɗi Allah talkiɗi Allah sanameji joni ɗi sana Allah haala kañum haala ko ɗum woni musiba o Allah yamirma goɗɗo yamirma ko ɗum woni sanam dewteɗo joni o Halima ronkani ɓeɗo haw seere mabɓe ɓe mbi guel ɗo cukalel ko joom alhaali mawɗo bandiraɓe sehilaɓe ceerno Ousmane woni wi ɗum gujjanelaɗo aha julɓe ɓe hewɓe meeɗa nande ɗum bandiraɓe keɗemi kalan on bandiraɓe julɓe tinne kettuɗe e jaman Nouruddin jaman Salahaddin duuɓi 557 hijri fergo bandiraɓe oɗo lamɗo ndeysan o yi koyɗol o yi Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam wimo ande wallami e ɓeɗo sukaɓe wallam ɓeɗo lorli kam neraɗo wimo sukaɓe lorli kam neraɗo hollimo sukaɓe ɗiɗo sagataɓe ay ɓeɗo ɓe lorli kam ndeysan o ummi to wonno ko Sham walla ko Iraq o wonno o fayi Madinatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam o addi kalisa heewi oɗo lamɗo o addi jawdi o addi délégation o yi Madina naɓe fof yo ngar ene dokke jawdi mi hotta ɗumen yimɓe gone arde délégation garde omo ƴeewa lamɗo sukaɓe nelaɗo sifniɓe o yiyaniɓe omo ƴeewa o wi onon kam bandiraɓe yimɓe fof gari ɓe mbi yimɓe fof gari hayde sukaɓe ɗiɗo ndeysan gari ko janggude gandal des blondes ganda chakra koɓe raneɓe o wi nodde ɓe gara ɓe mbi ɓeɗo de wallahi ko moƴƴi tan min ganduɓe ndeysan jaltata galle men ko sakkoroɓe ko muddoroɓe ndeysan ene moƴƴi ndeysan jangga tan ko wata suudu mumen ɓe luwi ko hedde jama nelaɗo aydo galle nelaɗo ɗon ɓe luwi ndeysan ɓen gadda o wiɓe onon kam rokkot ɗon ɓe mbi min koɗi ta toon jeeyaɗon ɓe min jeeya ko Maroc ko chrétien ji jeehi Maroc jangi ɗemgal ɓe ƴeewi nanduɓe arabeɓe yo jaa Madina holkoɓe jogori wadde eɓe jiiɗi wujjude Al-Mustafa eɓe jiiɗi wujjude ɓandu makko eɓe jiiɗi wujjudemo bandiraɓe julɗi ɗo ko qissa sahih waɗi laabi 3 kalamne ko qissa ɓuuri tengtuɗo o lamɗo o nayi sukaɓe galle mumen o tawi ɓe jogui kalis ha heeɓe ummi hedde Espagne hedde Maroc Espagne ɓe ndewi wimi onon kam onon ƴeewi galle o ɓe ƴeewi galle ɓe jiyani hen haydara on cuure ngoɗo leeso oɗo tagar ɓe cuusi tagar ɓe tawi ɗon gaska ɓe gasat eɓe gasa eɓe payi nelaɗo leydi ndi ɓe jogui ko cawli so jamma ari ɓe jaaha baqi woni genale sahabaɓe ɓe dufoton leydi ndi ɓe gari happandi nelaɗo ha wati musde nelaɗo holli oɗo lamɗo ngolɗo koyɗol o wiɓe ko jinnoɗon wadde jinnoɗon ko wujjude Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam yimɓe wonnoɓe ɗon fof kawa ɗum ɗo eɓe gaddi kalisa heew ndeke soɓe ƴetti ɓandu ndu ɓe nawmo Espagne ɓe nawɗon ɓe nawta leydi hefere ɓe nawa toon bandiraɓe nawa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe nanga ɓe lepta ɓe kaali koɓe jinno wadde ko wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin eɓe pewje Allah ne fewje la ilaha illallah wala yahiqul makru sayyi illa bi ahlihi feere bonde artata koye joomum
ɓe nanga ɓe ñaawa daade maɓɓe coppa aha la ilaha illallah añɓe ma no keewi kono yiɗɓe ma no keewi kono noon Allah wi kañum jinganma wa in tadahara alayhi fa inna allaha huwa mawlah wa jibril wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika dhahir. Ndeysaan jibril jinganma, aboubacry jinganma, e julɓe jinganma al mustafa sallallahu alaihi wasallam. Oɗo lamɗo o ƴetti beteх sayna ha sayna après tarna waɗa gaska tarna galle al mustafa sallallahu alaihi wasallam yuppa hen jamdi wuppa tayna waɗa hen ha yimɓe mbasa yidde waɗe ɗeɗo bone bandiraɓe sehilaɓe. A andi al mustafa ayi giɗo ma mo jiɗɗa mo korsinɗa o ay ñande yaay boy dogatma nde, ñande ceeri kokko dogatma nde, ñande bay boy dogatma nde, ñande giɗam jamma jengi ko narɓe dogatma nde, kanko darato o tefatma wiya teftefaneɗa ñagondo keɗa ya rabbi ummati ɗum noon nangte sunna makko saɗiɗo o tefatma. Abou Hurayra ya rasulullah holɓuɗo waɗ naftara tefgol ma? o wi on mbiɗo ashhadu an la ilaha illallah, o jilinani haydara, o rennani haydara khalisan li wajhihi subhanahu wa taala. subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin.